الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندراب جلبي وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله شكتير قال علي جنة ليسان علي جنة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة فيها شنغارة نيدي دارنجي إدن لوني إدن جي الله أن موسى وحال الله ديركت تو ترجمان الله تو ترادكتر الله كون أيون رادو ربي أريني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صيقا لا إله إلا الله موسى عليه السلام ويميد الله يما يرا خامن كون ديو ندو هاير وونتي ndoni nde Allah feñani hayre wonti ndoni anne Musa faddi nde difti o tubani Allah ngare tubani Allah bandirabe sehilabe la ilaha illallah muhammadur rasulullah innani badira min minni ena conto bima Allah nan do wallahi ni bi Allah nane posam la ilaha illallah jomiraade subhanahu wa ta'ala wi qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum on jalkiro Allah mo hormaki Allah o woni kafir o yalti dina halabi be bi ko min jalkiro ko Allah fijirtaake inde Allah fijirtaake ما لكم لا ترجون لله وقال إن كرمراكو الله ولا حول ولا قوة إلا بالله wadko adi fo bedo wasiyana horam e hulde jomiraado subhanahu wa ta'ala mon ganduda pittali men koy juude Allah ngoni so wi may tan mayen ala ko bawden hen wana yumma rutara wana baba rutara wana cerno wana talkuru so mayde ari hay goto waaw ruttude bandirabe sehilabe e nam bedo wasiyana horam e hulde jomiraado kanko jangte deftere makko teddunde shabdal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله الله إوني ما إونا ما كوكو ين كل ما هانده هولد بندي رابي موجو تدودو دوكو تشورو تشافرو أون كن فوري هرسيد هل بريبي موجو ما كيس نغاري كرسن الله كلن الله yen kulmonon yen gomdin al mustafa personnalité mondial numéro 1 ganduda nyande darnge annababe gor fo horam kanko wira tefane da nyaago dokkeda Allah wima weltin mo ndeysan yaafo en natin aljanna weli nanore yaabe gatat odo ad fodi yidde dum woni njol makko mommole ngel ya gan ñep ndeysan al mustafa gido Allah fara yidde dum Ibrahim ko gido Allah al mustafa ko gido Allah ndeysan al mustafa biye sallallahu alaihi wasallam Allah wi en gongdinma on don gonodo chrétien o gongdina annabi Isa o walla annabi Musa ndeysan o rutti o gongdina annabi Musa annabi al Mustafa njol Makka sallallahu alaihi wasallam o yebate ko laabi didi an gongdina al Mustafa adarawe makko non fiti koy nur koy leral gonda Allah yafoma bakkar ma ndeysan ko kewdo ko yaforo ko kewdo ko yurmoto jomiraado subhanahu wa ta'ala so wana dum Ousmane Jammalik ba halta do bandirabe sehilabe e nam ya Allah rokken tubde hade men mayde buri moƴƴude haala fof ndeysan ko noddi yimbe diine nelaar sallallahu alaihi wasallam wi en jaa e moƴƴude diine neddo toppiro haaju mum e nam mi nani groupe de san be no jettobe be kuda be e daayira mon moƴƴani minen gone pewol min gone moƴƴer bandirab so neddo maayi onon ko namdere o namdata ko daayira makko o wiyata ko ka tijani gonnoda ka murid ka bayfal ka layen ka mi anda holdum ka zaid ka abedi mata balade huli Allah
mbale aɗa yiɗi moustapha mbale a rewe al moustapha hay biɗon yiɗi allah so rewane moustapha allah jaɓanta ɗum nam qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum llah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim sa wi aɗa yiɗi allah ma ndewa al moustapha ha timma nden dewal ma allah jaɓata kala garɗo arditimo allah jaɓanta ɗum ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulih الله وليخشى الذين لو تركوا الله فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الله يسد مش توتال سو الله حالي نلا نيابي بين منني من رفتيما طبعا الكونغول كلمة وداني وناتا الجنة بندرا بسيلا بينام ko gardina ken tawoytun anam daraga da'ira mun hono jeeda ala an hakkunde ma Allah la sallallahu alaihi goto mufuma halde Allah direct taw tarjuman alan joomu ƴeewa yeeso mum yiyata sona ko ardin o ƴeewa nano makko o yiyata sona ko ardin o ƴeewa ñaam makko o yiyata ko ardin sona ko ardin o ƴeewa yeeso makko o yiyata sona jeygol o yiya hulde jeygol hayso feccere tamaro cakkida la ilaha illa allah nam yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد لا إله إلا الله أولا نيالوما برنيدو نيالوما فتان فو توركو أرديني إكو موجي وتور هون كو أرديني كو بني كو ويهانين أودي كم حكون دي جيري إوال أودي حكون فنانجي هنان لا إله nin a woɗɗi kam ɗeɗo golle bonde ɗeɗo golle cofde allah ene rentina en hoore mum allah ene rentina en hoore mum ko jurmototo ko jafototo kono wonande tuubɗo bandiraɓe sehilam enam ñande darde goto fof ko hoore moƴƴa wallahi wona da'ira mum wallahi wona ceerno ma wona annabi adama wona annabi goto fof tefata ko goto joɗɗata mbiya ceerno karima tefan min an kanko hol mbiɗomo ceerno kari naati aljanna hol mbiɗomo o daɗi لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه غورفو قال مينون لكل امرئ منهم يومئذ شأن كل كلمات تفيد العموم غورفو وجهك هورمم بيبورناكي تشومش بين قفا بين دوغا بين ملائكه يبيدو من بي ديدي من موني بي دون لا اله بين تشوغين دومني بي تشوغين ان نوري اندارو تو غودا اندارو بادا اندار تشيرنو ما فاي اندار دائما فاي daɗi komo allah dandi bandiraɓe sehilaɓe yo allah dandin on ɗon ñalawma bandiraɓe sehilaɓe henam ɗum waɗi anas ibnu malik o wi nela sallah sallam tefanakam nelaɗo yummami tefe o wimo holɗo tawrmami o wi ma tawam ɗo sirani sa tawani mi sirade ma tawam ɗo pesirde sa tawani mi pesirde ma taw e wendam o yiɗiɗo tati a luppata kam oɗo hadis rawahu tirmidhi numéro makko tongode makko ujunnaji ɗiɗi e temen nayyi e capanɗe tati e tati 2433 woni numéro hadis o omon to ahmed 12848 bandiraɓe sehilaɓe so neɗɗo wi ene tefanma walla mo mbiɗan tefanma o an kam aɗa yenna o dañi passeport o ɓenni sirade o naati aljanna hamo tefanma la ilaha hay goto ene mbawa seeɗanade aljanna walla jeygol sona mo allah seedani mo nelaɗo sallah sallam seedani jeygol bandiraɓe sehilaɓe walla seedani aljanna yo allah waɗen e yimɓe aljanna mbasen mantude koye men nam la ilaha illallah wallahi yimɓe ganda sen gandu lakar no wayi ida shamsu kuwirat wa ida nujumun kadarat leydu tagge asaman tagge koode ndeysan duppiro jeygol maaji duppiro jeygol koode caama lewru tagge nangue tagge ɓe gara ndeysan ummiro wutte yimɓe fof paɗɗo wutte yimɓe fof ummiro yimɓe ɗum ɗo kadi payi to mahsar ɗe cogge ɓeɗo cogge no ɗomni ɓeɗo ne mbaɗi deede ɓeɗo ne ñaami riba ɓeɗo ne mbari yimɓe mo mbarɗa o ara nanggue dande ma wala hawla wala quwwata illa billah goto fof yummiraɗo hay goto haalata wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum qad khaba man hamala dhulma fala tasma illa hamsa hay goto haalata yimɓe fof no ñumbo guitana kadi gangen ɓene mbarñi ɓene keeɓi nodarde ɓene keeɓi dande goto fof han kadi hooram annabaɓe ha yimɓe tam mbi jeero adama wi hooram ɓe mbi jeeri ibrahima hooram mi meeɗi fende laabi tati ɓe mbi jeehi moussa mi meeɗi fitne neɗɗo box jeeyi isa o jeeyeto almoustapha jaafaɗo ko ardine ko wattini fof mbiya an ceerno ma tafane man dal yashfa endo illa bi isni allah kañum haala tefano ɗum hol jaran neɗɗo mbiya yo tefane kañum tefantuma ɓuure ma gollude sa mayi a shirkinani a naati aljanna bandiraɓe sehilam nam waɗi hadis juɗɗo nela sallah sallam o wi worɓe ma gara mbiye enen jara e wendu makko
ɓe cure no geroba ɓe cure no geroba ɓe jeeya kay gueloɗima walla beymani wiina yarda hen ndiwa ɗum wi goppeɓe ko bandiraɓe ɓe malaikaji mbiya nelaɗo an kam anda ɓe ko mbaɗi ɓe mbayli dinama guila goppuɗaɓe ɓe mbayli dinama no waniri nelaɗo yo sohkan yoɓe goɗɗo hadis omon to muslim abou hurayra jantima hadis o tongode makko 129 wallahi worɓe ma ndiɓe mbiya jarata e koppuji kawthar inna a'taynaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar kawthar ɓuri welde jumri ɓuri welde kosam ɓuri welde asal ɓuri welde laban neɗɗo ara koppuji mo poti kone koode ni wiya an a yarta ɗo a yardata e aboubacry a yardata e oumar a joddata koye ɓeɗo saabu a wayli dina al moustapha sallah sallam yo allah dandune mbiɗe bandiraɓe sehiraɓe e nam gade namdan koye men no juldeten ni no birdutuɗen mbale ko noon nelaɗo waɗanno walla wona noon ɗo waɗanno tawi wona noon tubanen allah e nam bandiraɓe sehiraɓe bandiraɓe julɓe imam malik wi kala ko wonani diine e jamanu nelaɗo wonta hande diine nelaɗo salah sallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fo raddu kala kewnude e diine allah e diine nelaɗo ko jeyaka hen ruttate koye jomum bandiraɓe sehilam neɗɗo rewa allah duuɓi 16 o wasa jaɓanide e ndew perte ala innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika wal khusranul mubin la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko won perte totma hunde an nyukla ndesan biya dum do buri ko dum do buri qur'an dum do buri sunna neddo maye odo alhaali yo allah rokku en tubde e jinna amen hada men mayde bandirabe sehilabe ay nam pewal fo ko pewal al mustafa sallallahu alaihi wasallam buri bandirabe julbe dum do hay goto yaddata dum sa malki sado ay nam guiɗo mon mo jiɗɗono almoustapha sallah sallam o wi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah o wi ala ko ɓuri ɗum moƴƴude konɓinude bandiraɓe sehilam o wi on mbiɗo la ilaha illallah وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا بصبر هل كو دانيال شيخ عثمان رفت دعاء او ويرد نلادو لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ساوين لا بصبر نانا بندم way kon ka rimdini yimbe nayoni e pittale bi ismail muttafaqun alayhi la ilaha illa allah abu hurairah wi nedo nelado neleke wirdu nelado wirdu nelado sallallahu alaihi wasallam o wi buri modjude kongudi fof allah modjo o buri yidde kongudi fof ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar do allah buri yidde neddo wi ma ko addi ko buri ko allah haali ko odo hadith rawahu muslim tongode makko ujunaji e temedere e capanɗe tate jeeɗiɗe allah buri yidde abu hurairah wi nelado wi allah buri yidde kongude fof ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar la ilaha illa allah muhammadur rasulullah muhammadan rasulullah khairul khalqi kullihim min lisan yette wirdu al mustafa sallallahu alaihi wasallam goppa wirdu ma demba o ma samba o ma pati ndesan kanyum mo renaka ay nam ndesan en jihito qissa siddiq en bi ndedo hirande umma ayman mayi ndesan fatima mayi al mustafa mayi ndesan zaid ibn khattab minum wal mawn umar ibn al khattab o mayi ndedo walde umar khattab ndesan woyimo ne feewi woyi zeydi ndesan o suni ndesan deyde ko mayi e ndesan قيس بن ثابت بن قيس ليسان بن شماس اودو ليسان ko nen o mayinde odo alhali bandirabe seylam gorko modjo nela sallallahu alaihi wasallam yidum nela wi ni'am ar-rajul ثابت بن قيس ليسان nela so manti neddo ngande malama mo Allah manti malama bandirabe seylam sahababe ko Allah manti be leysan bi ko debbo wi bi qais leysa bi ثابت بن قيس وين أودو IGP إن الله لا يحب كل مختال فخور لسان أي بامكو أدي قلمون ده الله يدا منتو كوي يدا جيسو يدا كيودو متو يدا بيرود بتش الله يدا دملو دو أن الله صلى الله عليه وسلم ساي ندو جينغول وني جيدو يمبن دارنودum kayim eno jodi nela da wadan taki dum yimbe fo jodan disan ko jankinido o jotto ko mo dicci o nyamro ko pedel sallallahu alaihi wasallam e nam o yinde san no bamma ko nani odo ay uddi damal wone woyde sahababe ko
woyannoɓe bakkaruji ɓe goyi nelaɗo namde wi kam onon kam sabit bane kay so woyi ɓe mbi ya rasulallah omon uddi galle makko omo woya ɓe mbi ko goyata holko goyata ngare gayi o ari o wi holko goyata o wi ya rasulallah min comcam ne jooɗi mbeɗa yiɗi comci jooɗi te ko min laabi bandamen min nani allah ne wiya inna allaha la yuhibbu kulla muhtalin fakhur on kewɗo gutta allah yiɗan nelaɗo wima ala an guuraka e moƴƴere maya e moƴƴere allah nannuma aljanna ndeysan o andi ko neɗɗo aljanna guilom wuuri kono omon woya bakkar makko la ilaha illallah nde oɗo aya jippi kadi ya ayuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون ده الله onon sahaba gisa ɓurɓe moƴƴude yimɓe allah yiɓe hoto ɓamte daɗi mon e dow dande nela sallah sallam hoto mbiyamo ya mouhammad hoto gulla e yeeso makko kormoɗemo wattu azziruh وتوقروه وتسبحوه بكرا واصيلا دum do ko Allah ji dum ko Allah Mustafa ji Allah kanyum jangtere Allah julante nelado hormade nelado ko rewde sunnu makko ndeysan odo ayne jippi o yu kanko min dandam le mawdi ya raw gollam bonani o sokki galle makko o wone wayde nelado yo hor sabitun be mi sabit kay uddi galle mum non ton waya kade bondi mum ndeysan o mon waya nelado mo argaay an ngura ha kade moƴƴi ndeysan ngura ta'ish hamidan ngura gurdam moƴƴam mbareda ada woni martir Allah nannuma aljanna la ilaha إلا الله محمد رسول الله كوني صحابة ما نقدر يمتين بيدو يدعى الله والسابقون الأولون من المهاجر والأنصار الله ولا ما بيدو نقدر بلدن بيدو on مايد شركناني وناتي الجنة on مايد شركن وناتي جينغول يو الله ركن الإسلام إذن غوري سنة ماين السنة بندراب سيلاب أي نام نلاد وينون هيسو وجي أفجي on مايد شركناني حديث أمون البخاري تنقل مكو 5827 بندراب سيلاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.